wabarakatuh. Keɗiteɓe shiri ɗum barka ɗum Hononde Fulbe, boftuɗum warango en ko nde talatare to suudu radio FM gondu to safare Zinariya. Barkama meɗen e ɗum wakkati usemo ɗum mi hinni o nayi dongo no ndiyam. To Allah balluma en, inde an Abubakar Ibrahim Kunga, wono no anduɗon no boftuɗon en wadda habaruji fere-fere, bolben hundeji fere-fere, musamman jahaiɗi nder yimɓe meɗen e to gonɗen, kadi bo daren noye tokketen ete handi tokken keɓen burtoɗen nder fiji ɗin ɗon, kadi bo ɓawo min bolbi onon ma natto okkon contribution moɗon deidei misali. To mi toro jomirawo walluma en. Koɗo meɗen hande nder iko jomirawo mo heɓayi jokkago, kadi bo fiji ɗiɗi ɗum rarayno. To alhamdulillahi emini on ni en darai ko handi. Fuɗɗam emiɗi en ɓeidai rarugo halanma shiya jamu garoyngu, musamman dow dabbaji meɗen bitengu anthrax. Miyiɗi en ɓeidai rarugo fiji ɗin ɗon. Sannan en ɓeidai rarugo hundeji jahaiɗi to leydi ndi ɗo, musamman halaji ɗiɗi. Gota ka ardiɗo leydi bolbi Kenya dow hundeji jahaiɗi to leydi, sannan e goɗɗum yanayi ndi gondi leydi gondi hande men natti ɗum ɓe toggoje hako ko soja en ɓe vi'a ɓe jaɓi mulki ɗum warti ɗum jungo maɓɓe, wato mulki ummake daga ko ɗum mbita mulki demokradiya ɗum hoti military. So kam inchallahu en darai hundeji ɗi tol wakkati ali en, so Allah balluma en. So mi fuɗɗai dow hala fuɗɗam, hanka woni hala min bolbi sati ƴaɓɓiɗum, woni halanma anthrax. To bandiraɓe am bo no anduɗen no naneten fiɗum ɗum yadake ɗum wari wala no gaɗeten, ko ɗum gonga ko ma ɗum fewre. To ɗum mbi fi waroyi fa to sai dai daren eteji tokketen burtiroɗen fiɗum. Emi ɗan miɗi ɗan kulen ɓawo ceɗɗan, ko gongu nyau warno ɗum mbi'i nyau ngun ɗon ngu wari dow geroɗe. To mi tammo to en kula ɗum waɗi ka wargo geroɗe fere-fere. Kapto gomnati waɗi targeting ko kuma tim ɗum ɗon ɗum darai ɗum geroɗe bonniɗe ko nangiɗe e shiya jamu ngun ɗon. Kapto ɓe waɗi targeting ɓe mbi'i wuro ɗum durata geroɗe ngu wani e ngu wondi nyau ngun ɗon. To ko nyau ngun ɗon yeɗɗon to geroɗe ɗen ɗon, ko nyau ngun ɗon ngu wala, an ko ɓe kollatama a andata, sai kamɓe tan woni andaiɓe e ngu ɗon ko ngu wala. To ɗum wari iya ɗum wara geroɗe ɗe fumaje, ko ɗum jangaɗe, ko dai ɗum waɗanaɗe goɗɗum. Woɓɓe e dalili ɗum ɗon geroɗe maɓɓe mbati, kamɓe ma ɓe natti goɗɗum yanayi wonda ɗum na yanayi maɓɓe ɗum heɓol cede har hande ɗum wartanaɓe ko ɗum mbita yanayi ɗum tattalin arziki. So bandiraɓe fiɗum ɗo eɗini ɗum waroyi dow dabbaji meɗen. En nani, to amma goɗɗo har joni jangayi fiɗum ma fi wonta ɗon ɗum muhimmanci. En hulata fiɗum to ɗum waroyi noye gaɗeten? Dama bo ko andunoɗen wonɗon, ko boftunoɗen wonɗon, kanjum woni kome meɗen. Sannan to on kula kadi bo ko anduɗon jawdi meɗen ndi na'i e ndi ɗon nder musamman wanwanɓe meɗen e dalili mayri ɓe ɓuri nango mone meɗen. So hande to warti ɓe ardake timji irin ɗin ɗon, ɓe mbi a to ɓe mbawai kawai wigo na'i gonɗi wuri kaza to eɗi gondi nyau ngun ɗon. Na'i wane eɗi gondi nyau ngun ɗon. To emi tabbitananma fi to ɗum mbi ɗum gomnati wonta ɗon, to ko a yiɗi ko a yiɗa gomnati sai to hoshi mataki dow majum. Yimɓe koye fi won ɗum mbi'a to an ta bi ɗum aluma e majum, to an hore maɗa a nangoto e shiya jamu ngun ɗon. Yimɓe koye shiya jamu ngun e ngu ummo daga dow dabbaji ngu hota to tagaɓe. To an ta bi ɗum ala na'i maɗa e nyau ngun ɗon, to an ma a nangoto e nyau ngun ɗon, to an hore maɗa moye andi toye e toye njahata. To fi ɗum wartante sai kawai wala no gaɗata. So hala gonga wato ko ɗum noddaino yimɓe meɗen daga dinno, kanjum har joni mi yiɗi mi milana en. Wato yimɓe meɗen en jau sukaɓe meɗen musamman ummotoɓe dow sana'aji fere-fere. Warta enen to warta lato kawai iya durngol ngol woni ngol meɗen. Ɓawo ka jangirde, ɓawo ka demal,
en nangu raa sana'aaji feere-feere gonɗi daga to gure meɗen woni har zuwa ɓaawo gure meɗen, en jownu sukaaɓe meɗen bo cembiɗinannen ɓe koppi dow sana'o'iji ɗin ɗon. Goɗɗum sana'a ɗum na ma a yoɓi ceede yahata ekkitoɗa ɗum, goɗɗum sana'a ɗum ma a yoɓi amma ko joɓata ɗum jomirawo e hooranima ko joɓata. To haa nda e keɗoɗa daroɗa mbi'a ma ɗume. To mi toro jomirawo walluma en. Saboda no nanɗen kan nyawu anthrax ngu ɗum mbi'i ngu wari Nigeria bo har ngu jokkake Plateau. Nyawu wonta ɗon wanda har joni wala magani ɗum mbita ra magani e ɗum waɗi dabbaji meɗen hoyni, sai dai ɗum waɗa ko ɗum mbita rigakafi. To na'i maɗa nangake e ɗon ko ɗum warta ɗum okkaɗi nyawu ngun ɗon ngu usto. To na'i maɗa nangaki ma e ɗon magani ɗum warta ɗum okkaɗi wonde ɗum huula inchallahu ɗum waɗaniɗi rigakafi ɗi nangiloytako ko bo ma ko ɗi nangake to nyawu ngun watta tasiri dow maji. Kadi bo bano no min mbi on nyande no andata dabbaji maɗa ɗi nangake ko bo to ɗiya dabbaji woni nangotoɗi e nyawu ngun ɗon. Ɗum mbi dabbaji bono no anduɗen bono na'i, be'i, baali, to irin dabbaji ɗin ɗo dama kanji woni irin ɗi meɗen ɗi dureten to irin maji nangoto. Sannan no watta anda dabba maɗa ɗum nangake woni ra'ete ɗin bono nihi, subana ta yahi a yi'ayɗi e ɗi wayli kala maji e wayli, sannan a yi'ai ɓalli maji e ngaɗi borgo nihi, kolo ɗum ma e canji e warti bono leydijum nihi. To lallai na'i ɗin ɗon ɗi nangake e nyawu ngun ɗon. Ɗiɗaɓa a yi'ai ƴiƴam e burtoro to hunduko maji, a yi'ai ƴiƴam e burtoro to kinal maji, a yi'ai ƴiƴam ko e burtoro to gite maji, ko a yi'ai ƴiƴam e burtoro ɗi fillirta ko ɗi mbuɗirta. To fuu ɗum ɗon ɗum mbi'i ɗum ete wonta ɗon ɗum a yi'i kawai anda to nagge maɗa ko dabba maɗa nangake e nyawu ngun ɗon. Kadi bo dabba nangiɗum e nyawu ngun ɗon to ko handi ngaɗa maza woni an hoore maɗa karoɗa hoore maɗa. To fofɗe maɗa ko fofɗe dabba ɗum ɗon warta amma a fofti fofɗe majum. To warta jungo maɗa memi dabba ɗum ɗon. To warta kosgal maɗa yaaɓi to dabba ɗum ɗon yaaɓi. Ɗum ɗon ɗum fu damuwa wonta ɗon. Janga goɗɗum tsari dabba ɗum ɗon ɗum warta ɗum burtirnama nder koriɗi. Dimbo koi ciya jamu wonta ɗon ngu raɓai. Koriɗi kanji ma ɗi mbawai nangago. Dimbo koi an hoore maɗa wawai nangago ta memi ko ta nyami kusel dabba nangiɗum. So ga Allah mi toro yimɓe meɗen ɗum waɗa taka sansa irin fiji ɗo. Kadi bo to en gi irin hunde nde niha to en jangirde fijo en noddu anduɓe dow fi ɓe ngara ɓe hokka en shawaroriji ko ɓe hokka maganiji handi ɓe hokka. Sannan kadi bo en waɗu lasani e yimɓe ummotoɓe mbi'a kamɓe ɓe andani magani nyawu ɗume e ɗume kila bo ɓe andanago iya ɓe wara eɓe jaɓa ceede meɗen eɓe hokka en magani wanda wala kanki. To mi toro jomirawo walluma en dow kan ɗon. Sai mi ƴaɓɓoto yeso bono no anduɗen raa yanayi ɗum natti ɗum leydi fiji gaba ɗaya waylake. So hala gon ko mi noddata en fu min wato en koru kap al'amuraji ɗi to jomirawo. Jomirawo en jangu jomirawo kanko woni ko jarrabi en e irin ardiɓe ɓe nihan. Sannan kadi bo holli en nder irin yanayi ɗum ɗo en ngaɗa kadi bo ka torago jomirawo ala en e jamu meɗen. To jamu e ɗon e inde jomirawo wala ko a wawata waɗgo. Ngam non hala gonga en coɗɗana jomirawo. Dimbo koi fiji ɗin ɗi yadake ɗi nguli to leydi ɗi nguli wane. Daga nyalde ɗum mbi'i ɗum itti kan ardiɗo leydi mo ɓi mo itti subsidy ɗum waɗanta nebbam. To daga ɗon kap goɗɗum ko anduɗa ɗum wayli ceede majum wayli hande mota to na yadu nange dole wala no watta ummoɗa dilla. Hande kap goɗɗum to wala fi ɗum nanguma wajibi dole non munyititoɗa dow majum. Dimbo koi rayuwa warti to warti. So hala gonga mi ɗauta noddugo gomnati daidai ɗo nihi daga har ɓe mbi'i dole gimbo koi kap ardiɓe ɓe ɗo mono ɗo ɓe andi en kan ardiɗo leydi joni kan president Bola Ahmed Tinubu e lokaci kafin mo enya joɗorgal ngal ɗo mo wi'ino lalle to mo enyi sai to mo itti subsidy ɗum. Hula kan Aba Atiku Abubakar kanum ma ko ɗaɓɓitaino kanum ma
joɗorgal ngal ɗo kanum ma to campaign mum bi e eñi kanum ma fa sey to itti. So kullum enen to fi wari sey ngaɗen ka bi'ugo a'a kash gwara ma da wala oɗo eñi da oya, to ɓe fu ɓe ɗo ko moye wi'ino cewa fa to wari ma fa ma itti. To hala gonga emin ko min noddata gam gomnati daga ɓe tun kafin ɓe ngara ɓe kollino sey to ɓe itti. To hala gonga duniya e nder goɗɗum yanayi ɓe ndara goɗɗe eteji, amma kab eteji ɓe banginta ɗe ɗo eteji wonta ɗon ɗe ɗum mbita eteji ɗi kame kame ɗi jarata en. A'a to joni ko sodaino naira 20 joni ni a sodai ɗum 50 ko 70 ko sodainoɗa 500 ɗum warti ɗum ƴaɓɓake ɗon, to koye woni ko ɗum waɗantama kadi mbi'a ɗum taɓɓante ɗum ɗon, ai ɗum hala kan ɗon ka wala. Sai dai ɓe mbi'a ɓe waɗai ka hokkugo cede, ɓe waɗai ka hokkugo cede lewru lewru, a'a ɓe warai ɓe hokkai motaji ɓe waɗa ka jangugo duniya shahu, ɓe waɗai ka hokkugo ko nyamete. So fu hundeji ɗin ɗon ɗi jarata jimbo koye leydi ndi ɗo kab goɗɗum ko ɗum waddata to ɗum tuwa woɓɓe taɓɓotoɓe ɓe ndaro ɗon ɗum sey to ɓe wayli hundeji ɗin ɗon. To hala gonga shuwagabanni en warta ɓe nana koye talaka en maɓɓe mbita, to ɓe jangi goɗɗum mataki talaka en wulli dow fi ɗum ɗon e ɗum wanna ɓe, to handi ko ɓe waɗa ribasin fi ɗum ɗon ko bo ɓe natta ɓe janga goɗɗum mataki ɗum talaka en maɓɓe heɓta sauki dow majum. So mi toro jomirawo walluma en. Deidei ɗo ni mi daroto mi yara ndiyam, onon ma nanoɓe e ndaroɓe natton onon ma ɓokkon gudunmowa mon deidei gorgodo. So shawariji moɗon emi heɓi ɗi rano dow mo fuɗɗan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wali janno shawri. Jam kalau bo momin gollata. A wallahi Muhammad Sani Zabire. To Modibo Sani ko ni gudunmowa maɗa. Alhamdulillah Allah sa kalama alkhairi a waddi wato halaji shendiɗi. Na'am. Wato fuɗɗan ko mi tada do ko visa magana jango gongungu. Na'am. Gaskiya ina fulbe dan Allah. Ko da hankali meɗen dow hundeji ko shafi dalila wato dabbaji meɗen. Na'am. Kusa fulla sai ta waɗin raɗin e dabbaji ɗin sosai amma wajitta shaida nyauta ɗi Allah riga kafi ɗin ma hiɗi wata ɗi wono ko waɗi asara na ko ne han. Wato gaskiya e kamati enen fulɓe Allah okki en baywa e basira. Wodi dotta en mawɓe mawɓe nder meɗen andanɓe ɗi dabbaji sabu e dura kadi ɓe waɗa aiki ai andani hunde sosai. Amma sai alemɓe sai jahanen goɓɓe ɓe yaasi woyi giɗi yenan gaɗo turanci tuko no gaɗo nowa turanci waɗanma bayani sannan hukuma magani. Sannan ra ko fullo bo mo duri kadi mo jangi mo andi hoore hunde ɗon sosai amma gan tufa en yeeso en jahanta mo meɗen ko sai mo woni ba sai tarori mo jiya wai ma mo garwa ne turanci tuko na sai wannan en bani hanko tokko. Gaskiya e kamati gadde hankali men haade kawten ko e meɗen kalden fulako meɗen dabbaji meɗen nyawtendi to ɗi janɗi fayne ma en janɗi en ñamaɗi kullum bo en jara ɓiraɗam maji en jara koso maji to ɗi janɗa kadi ayi en ɗon jara ñawɓe hoore meɗen koye kamati gaskiya kajen ko e meɗen dow ɓira ɗi fuɗe sannan kadi haala ɗiɗaɓa kal mbiɗa magana ko natti yene leydi ndi ndi gonɗen wato enen fulɓe en andirama hundeji sembidde bone tati ni akalla to goɗɗa kab haaju fulako maɗa sannan ko goɗɗa kab ta jaɓi ɗon hawta hunduko e ma ɗum cuuco goɗɗo mo maɗa ko mo haade maɗa sannan to goɗɗa kab ɗon tawema ɓooɓa so ni a yettake haala ko ɗum yahayno noyi ɗum wata ɗon tawi lalle dow ka ɗon haala kan hanka gonɗa dow maɗa a jangaji ka to wallahi to ni har e jokan so ɗi inchallahu to Allah jaɓi yettake ɗo e balɗe seɗɗan en jejjita ɗum hunde ko wonɗo dow maji to Allah jaɓi to en gaɗɗo kadi bo ka do'a kullum ta waɗi ko gaɗɗa ko jiiɗa heɗima o jomirawo turane maɗa ni sa waɗi goɗɗo jeewa joɗoɗa kuɗa shugabaji maɗa yama kal wona titi sa huɗima to huɗɗine nangima kadi an mole ma ko an toroto hanko mo dow eni Allah kam magatamo an a wata magam to adu'a maɗa he magam mama deyke Allah okkuɗa kara inchallahu ɗen gaɗi ko kadi kawten ko e meɗen torano e leydi min jonde jaam ko waɗa ko wata ko Allah lamiɗo walla e mummuɗo jaam assalamu aleykum. Amin to min getti sosai Allah binne baraji ranar dow mo yeeso kadi. Na'am, assalamu alaikum. Alaikum salam. Na'am. Allah yewte bande Modibo. To mi yetti sosai mo min woldata. Ahmed Daira biyo Adamu Margire Samina Kalere Local Government. To Modibo jaɓɓama koni shawari maɗa. Alhamdulillahi ko shafi nyangungu mani en joni e jar leydi men di Nigeria. Na'am. Amina ma joni e to kai kaɗo to jar Plateau. Har e Kaduna. Gaskiya hunde maunde ko kamati enen gaɗa mo Modibo jiɗɗi o joni mo yettake ka. Enen fulɓe en godi masaloliji sosai.
en godi likita en meɗen ɓe fulaku andini dow Allah andini dow iri ɗum al'amari to makka a ganda mawɗum hanjum woni jogoroɗen dabbaji meɗen rigakafi kan ɗum al'amari sey to ɗum hosuno en nono ɗum waɗano gomnati o jaɓɓinoɗo ton waɗi ka warango geroɗe geseji mumɓe geroɗe sosai ma wallahi to en kakkillanayi ɗum siffa hey ɗum hoccono en to na en ankari en kocca likita en meɗen anduɓe ko gaɗata to en kocca haaɓe en ɓilaɓe dow iri ɗum al'amari ɓe sutanto en dabbaji meɗen ngara ka waranki en dabbaji kawai e dow mugunta sosai ma bola no gatten bisa non no woɗoriɗen e leydi ndi non no haaɓe ɓen girata en e leydi iya jande meɗen e poɗana en al'amuraji feere feere e leydi har ɗum hoccani en joni onen fulɓe kungiyol balɗe goɗɗuɗe fu en jiɗaka ko kullo gonga jireteɗa seyɗi yiya na a gonga ko e siya non no tarbiya fulaku wonnori non ka woni mi hokka shawori bakin ɓawo medda e gomnati raɓɓitana fulɓe rigakafiji mi dabbaji ɗi nyawtugo antrax mi waɗi red cross waɗi min training ko shafi nyawuji dabbaji feere feere sannan mi waɗi makaranta to Kaduna gom emi andi ko shafi nyaw antrax no waddirta illa to fulaku ko yimɓe ma gaba goo nayi noon to e nangate ɗi fumaji gomnati hokki dawaɗe ɓare noon gabaɗe maji to en kocci en gananta nayi me rigakafi en dogga iri ka haala wallahi asara he nanga dow meɗen gaba ɗaya tokkiraɗi leɗɗeji ɗi sodeten ɗon to jayri na ɗon to ayni to leɗɗe gaɗete mi hokka shawori fulɓe fuu natta Kaduna gom jaɓɓita leɗɗe muɓɓen ɗon to gaɗete ko shafi nyaw antrax to goɗɗum gomnati hoccowa lekki dabbanji feere waddana on on gaɗa on anda no ki wayi ba eɓe koccowa goɗɗum nyaw kadi ɓe jona on dow boy noon Allah wallito en o babu sannan shawor ɗiɗaɓum ko shafi gomnati no hiranta en joni iri saɗarma al'amari Allah ni surana en yeeso enen fulɓe heedana en yeeso en gaɗo ka adowa Allah walla en ɗum moɗon jam daga rabi on matsala an joni ɗum mi wondi min gaɗi ɗum training min turama goɗɗum rigakafi mi warto e rigakafi noon ɗum ɗuɗu min jiyar Kaduna okki min gomnati min jaha mi warto mi waɗi angel leddi a joweego joni mi fuɗɗi mi yidduɗo baygal Allah hokka en jamu waytinano en fulɓe meɗen gaba goo Allah ɗum nodda gomnati wallita fulaku kafiji ko shafi wallita dow ñaw ɗum entrax ɗum ñaw kalluɗum wallahi noon modibbo min jetti sosai modibbo Allah wallahi assalamu aleykum Allah ɗawtani jamu to Allah binda baraji gaskiya modibbo o hokki en kap shawari handi ɗum o hokka en to ranodode mo yeeso nam assalamu aleykum wa aleykum assalam onuma ɗon lokaci nam mi yetti ɗum moy jam Allah yettama to Allah ɓe waɗani en goɗɗum wakkati momin boldata nden an ɗum moy a wedda antamo abinci geroɗe manɗo ka yiɗi ɓeɗen nam modibbo to jaɓɓama min nanma madallah dama ɓurmo an hanjum woni nden ɗuma enen eɗum raɓɓiteno to ɗum hokkata non heɓana en goɗɗum asgaro to wakkati waɗi min killaji woni ko min nottata bandiraɓe meɗen hande ko ɗum ɓangare en wondi illoliji to ɗum bangini illoliji kam enen ɗum jinnata wona gonga to joni wakkati ni ɗum ɓangirinoen ɗo ɗum daga ɗum non ɗum woni o illa min komin noddata bandiraɓe meɗen tawi ɓe ummoɓe daro ko komoye yiɗi ko bangay to dabba muɗum ɗo ɗum nama ɗum bangi amma to na non ɓeɓe yeeso meɗen ɓe ɗum heɓi ɗatal ngal ɗum gaba ɗaya gonɗuɗo jawdi hen bindi sai gomnati we okkay to goɗɗo yarɓimo kadi bo haala gonga mo jangoyi tora goɗɗo kadi nam salamu aleykum nam moy min bollata jam kalawbo ɗum moy inda alasan daga ne sukwa to modibbo alasan ko woni shawari maɗa shawari an ni hali fulɓe ni gaɗa ka famugo yiɗi bonne noon no ɗuɗiɗi ɗon to lattuɗi ni non
kuma demoɓe hamɓe ma ɓe hokkaɓe shawari ɓe ala maɓɓugo laabi atal dabbaji. non. To Allah waɗa Allah wallan umura jam. amin min jetti sosai. To Allah binne baraji ra noddo mo yeso kadi. Na'am. To oɗo mo wardi e goɗɗum ko ɗum yiɗa ɗa noddo mo yeso. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jam mo min boldata. To goɗɗo yarɗimo ɗa noddo mo yeso. Assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum assalam. Jam kalawbo mo min bollata. Muhammad Marjira Saminaka. To modibbo jaɓɓama koni shawari maɗa. Shawari min on no bananno o jippira nane kawo mala Rabiu Adamu. Na'am. Kira ili ndura bikin yadda ngara makarta zabba ya kawo muku ko ya ta wara. Non. Ai bana iran nan mo video ne to na en godi to biko to lakke magani yau tubi tabbajiri wawai ne ka da hokka be godin magani hanin bikin ngara na en al'amari ne do. Non. Shawari kada ngat tsare ne da ngar ngabe zangito. Non. En bikin hore ne da wahala. Non. Allah wallahi umore jam. Amin ma yau take. To waɗi munyal en wari noddol ƙarshe kadi bo ko miɗin ɓeyda hollugo en bo to on daari enen tsari meɗin ma ɗum durgol e sorugo dabbaji meɗin har ga Allah tsari ɗum ba ɗum to on daari kab hundeji joni e waɗa cede kab goɗɗum ko anduɗa e waɗa cede amma dabbaji meɗin mi'a tun zamanu ɗum warnogo cashless policy dabbaji meɗin ɗi ngeni har yago hande dabbaji meɗin ɗi ɓeydoji kawai yengo ɗi ɓeydoji yengo to lumo amma enen bo kab goɗɗum ko soreten ɗum ƴeñi en keɗi hulugo koye enen dabbaji meɗen e ɗi ngena hala gonga en ngalana goɗɗum tsari ɗum mbita rano gareten luuɓe meɗen so joni kadi ɗum waddoyi haalanma nyawguɗo to on gifa har hande fa wartai pullo fa wala fata gatten fa a eftai dabba maɗa ɗum sorayno ɗa 60 70 ɗariji wallahi ɗum kasoɗa sorugo ɗum kadi bo dabba meɗen kanjum tan gondunoɗen wonde joni a efti ɗum a heɓai codo to Allah hoynana en so kafin mi ala ɗo emi ɗawta yettugo koɓe contribution maɓɓe to groupe meɗen ɗum WhatsApp bono kam modibbo Zubairu kam Aliyu Yusuf emi honaɓe emi yettaɓe modibbo Anas kono Malam Tukur fu emi hinnaɓe kam barista kanum ma fu emi hinna ɗum emi hinna kadi kan Muhammadu Jossau emi hinna modibbo Hamza en emi hinna kab woɓɓe golɓe to groupe WhatsApp emi hinna Umul Kairi ɗo je anguwar Rimi emi hinna kab woɓɓe gonɓe to groupe ɗum ɗon ɓe ma heɓai nattugo groupe ɗum ɗon emi noddaɓe kamɓe ma lalle ɓe ɗawta nottoygo muslim mo resi amma ta nanamin emin hinnuma min mbi'inoma nodda namba ɗum ɗon a noddayi to lalle min ɓeyda noddugo ma waɗu kokari nodda namba ɗum ɗon nana ko yahata e woɓɓe fere namba ɗum kanjum woni bono nihi 070 63 53 5177 han ɓeyda noddugo ɗum 070 63 53 5177 jomirawo yaruma en sate waray ɗum Allah balluma en assalamu alaikum wa rahmatullah